Ɓiɗɗo debbaji suɓata maaro. O nokkat tan o looto soora. O tawi suɓata o wonta bone. Yo wontu bone. Hankadi kay. Kay mi haalan ma ayi jiɗa ɗo. Aɗa anndi kam reedu wona bool. Reedu wona bool, wona bame sah lawƴa. Te kala kaɗa nanne nder reedu ya nanta kono waɗi barke. Kadi cuɓri maaro, opparuji kewɗi ko cuɓri maaro waɗi ɗum. Debbo fotaani haaɓde defu barme. A fota kadi heñaade. Yawru sesa hatta yettoyaade. Wallahi. Goonga ni, yo neɗɗo yo heño e liggey mum serta heen. Kono maaro, so a yi holno jiirta maaro, ene wayi tinno dooƴ barme ma haa ngayna, malla ñifa gas ma haa ngayna, sonde maaro ko. Wallahi. Ɗum woni laawol. Yimɓe fof maayi, deedi fof ceekima. Kono barijo. Cuɓe ɓole. Mi haalani kaade. Ana yi hannde, hannde ndeɗo jeere hannde. Naane jaami toon ƴeewoyde, ko, follere. Min mi hul. Mo jiiɗa fof ne jooɗi e suudu muɗum. Jiiɗa kala ne haalda e hoore mum. Mo jiiɗa fof ne jooɗi e suudu muɗum. Ɓeɗon jooɗi e suudu mum, ɓeɗon pooɗi pañeji, pañeji mumen en kippini, eɗen jooɗi heen. Kono aɗa anndi ko addi ɗum? O bone ko woni? Anndi ko addi ɗum? Nde men ɗo waɗi? Waasi yondinaade. Waasi? Yondinaade. Eɗum ndewta problème. Ay, enen ngoni rewɓe. Ko enen poti haaldude goonga. Eɗen ndeeri. So a ƴeewi ñalawma koorko, ko ñalla haa ramassé, aɗa sooda, aɗa nawa. Te so naange muti ko ndiyam ɓolem e follere njiɗɗa. A serti heddi ko. Ko heddi ko boni. A wattani hakkille an ko nawɗa ko. Mbattata hakkille ko, ko Hammadi Bayla nawi jeere ko. Ko ñande nde, mbattata hakkille. E yimɓe, yimɓe potaani. Hay jiti 100 ma ɗi nawɗa ɗe. Doole potaani. Te ko wiyetee kumtaaje ɗe, kejjaaje en, kiraaɗe, kirteteeɗe ɗe. Ko masala haa aduna tan. Wallahi Allah. Heewata to galleeji to, gasata to ittetee to. So tawi woni ko kumtaari, a wi aan oɗo Hammadi Bayla ne joom galle mum no jogii. Soodat ko kilooji muɗum tew walla gertooɗi mum no humto. Aan a alaa haydara mbiyaa ko ɗum mbaɗata hono ko waɗi ko. Alaa ko nafata. Lor. Aɗa waawi waɗde ton ma kumtoɗa. Mayonnaise. Aɗa waawi feewnude ɗum hoore ma. Wallahi. Taw ko meew peewnirɗa. Walla daña woofande ma wootere saɗa hooli nebbam ma. Sa feewni haa feewi, a dañat ko kumtuɗa. En laaɓi. Sa sahi sa ma haa feewi, a dañat ko kumtuɗa. Sos basalle ɓolo. Ene wona kumtaari. Wallahi Allah. Mahruri ɓolo ene wona kumtaari. Wawi bay. Spaghetti ordinaire ne wona kumtaari. Wallahi barke Allah. Holko haɗi neɗɗo noon feƴƴude ɗo foti ɗo, mbele yaawa limse? Ko haɗno ta liwi ma gajina. Ko haalorɗa, ko wona ɗum ko noon, goɗɗum ne heen. Holɗum? Guykaaji. Hammadi, guykaaji ɗi ene tampina de. Jeerɗo. To jeerɗo. Taw ko debbo. La ilaha illallah. Debbo naata jeerɗo. Ay, taw ko Taw ko siwo ɓolo addi addani haydara. Ene rondo ka he janane hande ma fo. Ha? Ene maaya. Ƴeew tan ɗum, Hammadi, so hersinaaki. Min ñande mi nani wiya, ñanden. He, keɗoɗe ham. Ah, ala, jaafuɗa. Kono kalde mi. Jaafuɗa. He, jaafuɗa ala ɗo, keɗoɗe ham. Ñanden, jeere, ɓe mbi hol debbo gooto garnoɗo, o itti 1000 totti joom liɗɗi o, yo ɓokko liɗɗi. O wi ala weccet, ha hande yitani. O wonta ɗum ko mbedda goɗɗo o ƴetta. Kala nde ɓen ƴetti liɗɗi ma walla legi ma, ɓe mbi ma min ƴeewoya, emin ƴeewoya weccet. A wonta yitude. Jam ñalli ya, ko kewi. Allahu akbar. Mbimi, taw kon momaneɓe moni, momiɓe condi hirade. Mon tawam ɗum. Kala ko mbawɗon haalde e yam, mi nanti. Kala ko mbawɗon haalde ko boni kilo subaka ha nangue muta, mi nanti. A juumani. Onon kam ko woni? Onon ko joganimi on? Onon ko bibi on? Onon ko banmi on? Onon on dokkani mi jam e nder galle he? Oɗon bonna indam? Oɗon ñoham? Haala bonka pawne dow nguram? Oɗon bonnani? Onon kam ko woni? Salamu aleykum moɗon, onon ko woni? Maaleykum salam. Asu. Ko woni? Oɗon mbiyam Asu, heɗe mi heɓi gayde. Te hande kala kon calahi, mi salahi. So on jeddi goto e mon hafto daro fota yem darde. Kadija nde ari ɗo ñanden nde. Geɗe bonɗe geɗɗon ɗum. Ala ko kedduɗon, ala ko kulɗon en, ala ko kersuɗon en, ala ko kedduɗon, ala ko ndesɗon. E ma. Ala kon kaalani. Kala kon kaalani on jejjit. Ono kam ko woni? Haydara. Ko joganimi on? Holko mbimi on? Ɗum jimmi andude. Asu. Ko defami ko ne muusi on? Asu. Asu. Ɗum jimmi andude. Jam ɓuri Hammadi ɓuri Samba. Ɓuri Samba. Onon jiɗa jam? Jam ɓuri Hammadi ɓuri Samba. Onon de on jiɗa jam? Kili ngaɗa ɗo hamin piddi. On cuwa taw? Kili ngaɗa ɗo hamin piddi. On cuwa? Aɗa jogii ko min jiɗi? Minen min jiɗi ko jam e jam. Wallahi. Jam e jam. Ñalawma Allah So ɗon jiɗi jam oɗon bonna inda. Ñalawma Allah moƴƴo nan ara. Ko woni? Ñalawma moƴƴo Wona maaro. ara. Wona maaro. Omon suɓan ma maaro ma. Kadi hemin cuɓanma min ko jam tan min jiɗi. Ko jam min jiili. Min ko arus min. A faami? So lacciri bonni ko ya yerwi. Ndi ko ya yerwi ndi haɗi ƴoƴi. Ala ko min mbawi hen. A faami? Minen min ñaagorma Allah e nelaaɗo mum. Son nganndi ɗum. He, min ko mi juulɗo ɓii juulɗo. Son ngadde yam jam. Mi tawa ɗon e jam o. Gari min ne ngarmi nde. Mbiɗon kam ko hayyo. Jaaduɗen e hayyo haa weli. Nde yehi haa sakken ngadduɗon jikkuuji. Miɗen jalti mi jikkam jaadumi e mon. Ko mi gorko mon. Ko mbawmi waɗde fof foti ko ɓennude, foti ko paasi. Hay sa waɗi ɗum. Ha? Hay sa waɗi ɗum. So tawi oɗon jiɗi banam gorko, kala ko mbawmi wiide on foti ko mayde e mon. On fota daraade ɗon kaalen walla oɗon mbiye. Asu. Ha? Ene foti wonde. Ɓennu, ɓennu jooɗo. Minen min mbawa an jam, ar jooɗo. Jooɗo min jogde ma yewtere. Jooɗo, bisimilla ma. Koni. Ɗam Allah addi dam dende. Ay minen, min mbawa an jam. So tawi ko Kadiji wima min mbima, min mbaɗima, min bonnima. So tawi kadi ko goɗɗo, ala e mabɓe kala kalɗo goonga. Laaɓi. Sabu minen, min kulanima ko emin ñooma. Min kulanima ke min mbima caggal ma. Min kulanima kadi ke min bonna nguru ma. Sabu so min bonnima, min bonni ko koye amen. An tan e joom galle amen jiidi yumma e baaba. Wadde minen min mbawama bonnude. Heddi noon, seytaane haalani goonga, kono bonni ɓerɗe. Ha boni. Minen noon wona ɗum min jiɗi. Ay ɗo min ngoni ɗo, min jiɗi tan ko yewtidde ma. Min paamodira e ma. Aduna haydara wonani. Ko gasi ha laaɓi? Ala ko gasata. So wona laamu Allah, ala ko heddoto. Andi ko min jiɗi wiide? Namdoro ma Allah e nelaɗo ɗum Asu. An aɗa e dewgal walla ala e dewgal? I, waddi kam. Hot joom galle ma? Mbiɗa macci mo wurani. Oɗon gondi? Hi. So mbiɗen gondi kay wona kumpa ma jamma fooɗa heɗo ɗo ñugiɗo téléphone ngaji. Oɗon kaala. An ko majjere ma. Ɗo ke jaari fo a heɗora o hakkude men. Wayla. Na nani? Mbeɗa wona e dewgal ha waali we. Konngol ñaaƴata koye hunuko joomum. Ɓaade hay jultude salla jaɓi komi piɓɗo, komi piɓɗo jultoyde. Min nani aɗa haalda e makko. Sa yi kadi min namdi ma ngal ɗo namdal, min kalda e ma ka ɗo haala. Ko wonko tireteɗo, wonko ñeheteɗo. Ko wayno? Min ganda so yettima, kadi min cikkani so yettima. Ala, ala yettimoma kay, ngo wawa gasde. Holko yetti? Aɗa ƴame? An holno joom gorko ƴamirte? La ilaha. Oɗo wiyata ko nanmi nder wuro ko, ko seeɗa. Hol ƴamate? An. An. Min Asu. An Asu. Ƴamama kay. Omo ƴami. Abou Kalis. Hol Abou Kalis? Abou Kalis ɗo. Kalis meɗen, koɗo men. Abou Kalis oɗo. Oɗo jamma e ñalawma jiiɓe. Faami. Yiyala min ko wona ɗum koni. Holno desaɗo ƴamirte? Ɗum de woni bone o. Ko ɗum min ɗum. Min kay min jiɗi namdade kay. Gorkam maaya. Yo Allah suur. Mi seerani e gorkam. Mbeɗa haalda e mum, mbeɗa welde e mum. Hay so mi weldani mum, mi fawata dewgal e dow dewgal, ko mi julɗo ɓi julɗo. Fotani wonde. Ay, ɗum wonɗa ɗo. Saka noon ɗum wonde e dewgal, mbeɗa yiɗi gorkam ne yiɗi. Eyi. Ay, ala. Mawne o. Hol gadduɗo ngal ƴamata? Wona gotol kay, wona gotol kay. Abou Kalis ƴamima. Baylel ƴamima. Eyi. Abou Kalis tottimo 14 000. Baylel tottimo 18 000. La ilaha. Fof nane e junngo makko mawne. Fof nane e junngo makko, ngannduɗaa. On takkan mo. Allah ne anndi e ko paggiɗa min, min takkani. On takkan mo. Wallahi min takkani. Oto ceernde hannde ko, oto ndenndine hannde kon mbawa sewde. Min takkani mo de. Sabu min Abou ne anndi jikkam. Namdom. Abou ne anndi ko ɓe desaɗo ha waali weeti. Gasi. Goppirmi joom gallam ko arde hoorde. Laaɓa. So koorka heddima balɗe ko mi juultoyɗo. Est-ce que? Ko pawmi dewgal e dow dewgal. Fotani wonde. Ko mi julɗo ɓi julɗo. Wallahi barke. Mbeɗa welde e gorkam. Wallahi Allah. Kadi min ƴame ɗe mi tina. Ah. Mi maatani. Ah. Ay min to jiiɗam ɗo mbeɗa yaawi naatde fitina. No orna. Oto naat fitina. Orna. Ko mawne. Wona ko mawni. Ala. Ma leer. Mi haaldane makko koy. Ay, oɗon poti haaldude kay. Omo addanami worɓe min mbeɗa jogii gorko. Ah. Kono sababu majjum. Saho mi ala, o andi ko wima. O wima ma ka bandi. Aha. Ma taw on ko yeeyde mo? Ka jugna, Mo yeey. ko jugnaɗo, ko jugunde Min jiiɗo yumma e baaba mo yeeyami worɓe. Amin, amin. Aha, ko jeygu kay. Kalɗa ko. Eyi, ko jeygu kay. Eyi. Sabu so o tottimo 14. Ah. Goɗɗo tottimo 18. Ah. Min o haalnani. Ah. O arane yam. Tottuɓe mo haalis ɓe, numéro ɓe cellani. Aha. Aɓe celli ɓe kala mo ƴeew yidde maɓɓe. Yidde ko ma kalda e debbo. Ah. Kono aɗa yiɗa mo tinani mo matani. Kamɓe beddi jawdi ɓe. Min ganda no mbaɗata ɗum. Kono min so Abou ari, ma haalnam. So komi desaɗo walla komi ceeraɗo, saha mo itta dewle mo fawa e dow dewgal am. Kay so ari hande ɗum leerat. Allah jarama, on jarama. Uy, ya. Hande leera. Mbeɗa mi ɓooroyo, mi ara mi fadam, haw ara, o haalnani. Holɗen jawɗe hannde ɗo? Nawor maaro ma nan ɗon. Leeri, leeri. Hannde hay bottaani hannde mi defa. Leeri, leeri. O woppi hiraande taw en kaɓaani e makko. O woppi, o harmini ɗe nde. O wonta saggino barme. Mo jabri Allah. Allah taw ma to jabri. Ɗum woni goonga. Kala neɗɗo muñɗo, ma Allah attu ay bonande, ma ruttu hay dow kamɓe ɗiɗi ɓe cippira ɓe mbarndira. Mo hoɗo waynaaki. Wallahi. Allah wi ma wondi koye muñɗo. Kala mo jabri ngesa muña. So ma ko alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin Allah kay. Wallahi. La ilaha illallah. Abu Caam. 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 Kanko waawi. Yalla hollu heewɓe gooto yinaji. Oto kanko waawi. La ilaha illallah. Diwi ɗon. Diwi waawi kay. Minen gubura men. Minen kala ɓiɗɗo afo jibinaaɗo innirte ko Asu. Innirte ko Asu. On, kamɓe ɓe ngala inde won. Kamɓe keewi Asu. Kamɓe keewi Asuuji. La ilaha illallah. Hawya Dembe Ndulmaaji, Dembe Ndulma fof ko Njooro Cubel woni inde ɗum ɗo afo maɓɓe. Ko Njooro Cubel wiyete. Kanko ko noon. Kamɓe ne afo maɓɓe fof ko Asu wiyete. La ilaha. I mawna mo, mi yiɗi mi yummo e baabo. Ko Abu waawi. Ara yiɗi ɗum. Ay Abu. Kanko tan waawi. Allah. Allah waɗi en korka jaɓaaka. Kanko mo makko o jaɓaaka.